familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kodigal boni ndam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Miseretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala on debo ada urangurna musdam dergale ada tonye ada yenne ada ude tampino ay oɗo ndeɗo hoore ndeɗo telen koko suuf kam ho allo en keɓi probléme kay no ala probléme janngo subaka mami yami so drobbo mi addanma wallay min kala ko mbawɗa yiɗ e aduna so tawi miɗa jogui mi waɗata ɗum ko gonga te kadi mi yiyani neɗɗo bawɗo reɗɗade hakkude men a weltima mi weltima eyyi joni noon mi anda no mbatten noon mais fof jawen hen an mof to gonɗa suudam gonmi de joom suudma wat joom suudam noon komin wadduɓe par ce que min haɗani min debbo yawta komi quoi mi artu ɗo addanimi ɗo caɗele nder galle he taw momi jooɗi hakkude galle he o turbu limdal joni ndiwmi ɗum jaltimi ɗum suudu ndu tan ndibɗa mais hon mbaɗanmi min miɗa yiɗi jam mais o rokkani kam jam bowal o jamma kadi la ilaha illallah feram boni la ilaha mi maayi hande kadi alo boto waka ode yayi billahi wa ken ma mina bonnata jemmam min debbo fijirta kam Sofia anda rek kewi ɗo kay si wona Amadou o imbécile gadda état ki on responsable Amadou kam kanko non jogui ɗo debbo e galle he walla mimi famani ko hollum pourquoi il va ouvrir la porte là même hein so wona ko waɗa ko wellum yaha wona e lahde darta ha wellum arta hon ɗum ni tampanere to fawi ɓeɓe nananmi kadi heeɓen dokuɗo
Ahmad. Yeah. An kamara lili hadda no galle on fus anana les o bruit hana. Jene ba dum ko woni. Yeah, way kono Sofia woni on fug. Bab Ahmad Jaban udditan dem. Les gilnan ha joni bedem lani ebe ciow. An lelda do internet. Alors galle onani fus. Wala ananan? Ahmad. Viviane, tu as dormi chez moi. Jusqu'à demain, on va régler ça. Hein, ma chérie? An hore mara andi amru wona guddiro sen ko guddirno tawno uddirnima gilnane an umru gonda do Ay Sofia to jodi do ko dum buremu nattoyde nder Yeah. Sofia bowal ngal jodi yimbe fo natti e nder cuudi men leli ngol do jangol bungol biya en plus an nande jattaton afon dum addo nder suudu ma wona ka antan lili do comme ça gondon do wala nanna dum e salo is don gacci don dum kam bolom juude ngol do buwol e muni dabba ha par biya o yato o fugo mi famani wallahi ka sukatan ay min problème bamma Amadou mi hejani hen so mi addimo do en haal ka foko do mo fawtan dum Yeah, a fotan ƴeew ɗum an potɗa ƴeewne ka debbo wonoɗo ma woni e situation oɗon jooɗi noon oɗon ɗum mbaɗa négligé comme ça ay ñana jaaɗon haɗum addi goɗɗum ha policier en andone min mi haalnino bonde subhanallah jamma jam moƴƴi an haalat jam cugulel togsel a suwa hay gasde jibinel aɗa haal ɗo haal police joni jamma no o mi faami ɗum par ce que Amadou woni ma hay goto wawa ɗum andunoy Joni non, ɗum kam hol feere nde? feere nde woni galle on waɗi sécurité yon goppu ɗum walɗo ɗum tan gandumi hende nono gandi ko woni Sofia arñi hen dow mbala salam ka ɓuri Tu veux que je n'ai qu'à te donner du drap, hein? andi ko kalantuma Jeynab bobo yo haade hanina wona wiide aɗa lijjita ɗo ko mawɓe poti lijjitani ɗum aɗa lijjita ɗum te gandintuma pokkita jaha leloyɗa anani yam mi haaldimon dal paama noon hoto koyngal ma fawa less yorde ma guite nde noon Yeah, mi nanemi bonde min guel cukalel yiide addindemi bone min haala Amadou mbeɗa naata hen no wayi hewde bone ni mbeɗa naata e haare makko mo addanami caɗele ɗum kam tawata ɗum non Allah noon sa'a Allah kalten gonga Allah sa'a aɗa waɗa ségrégation rabbana par ce que fasaga ma addu ɗum e addude ala mbo nandi non Amadou wattinam. Amadou hoyni kam jo fasira Amadou. Ah, les hommes, vous êtes mauvais des... Hein? Pourquoi tu as eu le word de boni? Tu connais d'où le nafa jom? Woyin de deboni. Nafa la neto de. Deb boni fof non. Oro jam yim folli leli al wayna oro cugulen woyi ha bora. Dum taw famille mono ko dum warat. So way ngop dum wara ka parke yorani ndeni Sophie won ko yorani ay set. Hein? Farmat arpi hakkille ma o. Mais attiral hakkilam onon pok on gorum. Non. Vous êtes tous les mêmes. Jam. Haɗa andi worɓe mbiyata koye bonɓe wona fof en boni noon. Boukari, laisse-moi de. T'as compris que? Faut me laisser de. Tu penses que ton frère, ce qu'il a fait, c'est joli. Ça là, c'est joli. Hein, Boukari? Ça là, c'est joli. Je te vois venir de. T'as compris que? non de bonne yo très belle billahi oh ay ko wasinando ko woni koɗo e galle he
udinna min o jom suudu ma amida ay gorsara ana wona am batta ko tarararararar haɗ lay haɗ wawi baɗɗo ligne hitande matode haɗ yanna ɗon joom kam mina makam haɗen en guurani am ɗo je te vois venir ana suswa denkere ana suswa denkere ko waddo ko min wona bende je sais pas que les femmes qui sont dehors là qui se vous faire pleurer là moi je pleure pas moi là je pleure pas de min ana de andi kam hay sa biya ma kam million so wade kam ni mi dara dama do mi woye aduna fo ne ana jime to andi ka ko mo won wala dem gol mi sa wadi kam no mi nyamata buba mi fara menen ara ala yen kam tawni min ɓettaki argay he hey argay fanmat tan ngel baali hôpital de han ngel dawnam kadi bongo argay bugay faut essayer ça tu vas voir reno mi tan dek na han ni ma de mais molam ma ala no denda ka wala ngol ma do mubu ma do e galle ta gotinta ko mbatta do ko kalta don ko ben tan warteno min watta kana min sa wadi kam mi wala ha buba min ala andi kam sa an kinan taw sa yela hala dero hala ko andi kam ne fe sa battino kam do mi hissata buba asuwa yide ta waydar o kada do ko atti un Qu'est-ce qui se passe? y a rien Comment ça, y a rien? Je vous ai trouvé avec un couteau. J'ai tout entendu. Et tu me dis y a rien. galle o ko jam ɓolo kewi ɗo kuto omo layta ko min a yahay ma joguinoma tan he min ceekere maaga ɗum kam mayni haydara ko woni hen Papa, ce que j'ai à te dire, sois prudent avec maman. Elle est capable de tout faire. he aliou ɗo ko jam ɓolo kewi ɗo min a yahay ma jewtidatno ko ha programme amen min jewtidatno probléme ala a nani la naissance nani suna biya mo la naissance min da jon bere worbe ko dum bayni umin ne wonki debbo ne weli be tan kambe fiide debbo en weli be muñina jumum joda ituma galle bamma aduma galle mun jodia joda ga on te maltraite on te fait souffrir et puis on te fait pleurer en plus min wallahi min no neddo min woynde kam bernamde wote bagasam tam ya galle babam buri an sa ƴetti on koyngal mum ƴettata ɗo no sa wiya ƴetta koyde mawno ƴettani 3 heures du matin mbiya nattoɗo galle ko cila jaɓi ɗum min kesi wonno ko min wonno wallahi tu vas voir le coup que je me sauve là tu n'as rien vu d'abord avant d'aller au prison là je vais te tuer ici d'abord pour aller au prison walla mi ƴetta duulin walla nebam fof ɗum e jenge hawla jow mi yuppo e dow ma an puttindoma guiɗe mana aduna jomum bone so yimen kala mbaɗano ko miskinde Allah ni tu n'as rien vu d'abord avant mi yaha prison mi waɗata par fuɗɗo yaade prison walla mi ƴetta laabi mi ƴukkay ma al wulla boyam yo mi ƴukkay e reedu ma e ha maya mubbuma mi yaha prison inchallah yimɓe ɓeppinanima taw ko ƴiiƴam mone waɗi mon kalana yimɓe ɓeppinanima e seeɗa licence nani 3 familles 1000 problèmes findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe.
mi mille problème bonni ko digal bonni ndam won ko mbinoɗami hey won ko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano Amina. Alhamdulillah. Ça va? Nice. Ala ñaatima de. Ayi. Yoodi machallah. Ɗum fof formel ma welta quoi. Mbiɗa andi ka keñirde. Kono ko duwaru kasarde ha feewi. Jimi ko kastuɗa reedu ma heewa jaha. Te avant ɗum tottumage yo ɓumna ɓernde ma. An Jeynab ko mbiɗa ko ay yaay saɗo woni halleltino ma baba mo woɓo o e bone mo totta yawno jehen halde mum o yerdo Mais onon ko ɗum hoy? Han? On mata kon suñat? On jiɗ kam ñam? Ɓe ngara ñaame kam joni ngare. Ajarna jarani ɗum haali joni ko subahla o. Non ami mi fewnama kasari pour yaha hasso. Hay goto bondanam kasari ama nani. Ar jooɗo kastoɗa so pari jaha giɗa tardani. A haali goo. yaay addum soɗo e kettade par ce que min kam ko jiimi ko hande o galle mi wonta ɗo ñaam haydara c'est fini totta mi yehon soɗo e kettade mi ara kacitɗen Jeynab ka haala woni holɗum galle bamma dépasse bamma mbiya a ñamata yaay affaire o wona question de dépense walla an ko kalanmami ko a gumani kam min yiri yitaram Dieynaba omo ƴettindigo omo waɗa e kas babam mi anda ko ɗum woni mo ganduɗa oppani babiraɗo oppata yummiraɗo mi haalnanimo e ɓiɗɗo so tawi noon an haɗa yiɗi warede min watta sacrifié hooram te min ko pomi wadde tan mbanmi par ce que min gomi koye toppirade ma te kamɓe ɓe meeɗa toppirade ma ko ɗum mbanmi mi anda ko tagui haɓe jogo oɗo comportement Ha a haali ɗum ɓe mbawano toppide an ari haɗa toppito il faut ɓerma e boɗɗa ko ɓerɗe boni kono ala koɓe mbawi hen min kay haawi men ko jeewo jeewo kam kanko ɓerde makko nde wawa wadde mi tan supporté min mi anda foof komi ko mbaɗmomi o wela hami tan haydara jeewo noon wawa waɗ supporté kam andi kono min gadɗo mo minen wawi waɗ supporté min koye nder ɓerdam gonɗa an wata toppide ɓeeto gaño so yiiɗi heɓdema waɗan feere foof no heɓirma te so ronki ko ndiyam bondam takkate ma par ce que happere ka waɗani te min mi yiɗa hay goto bonna hakkude men amina min ha ngaga de te ɗum yo ɓerde ma de ɗum ɓe mbawi hen haydara pour ne reɗɗo hakkude men ɓe mbawa ɗum ɓe tabtinat koye mabɓe tan haydara ɓe mbawi ɗum deñu ɓerde ma moƴƴi aɗa wadde mi fewnanma café ila tarude ligguey
so mbawno hunde ma joddo ha bajol ya cukka hen lappa dum wondude so hebinoma ganda aminata hanti kala ko mimi ɗo e galle o walla kala ko defi wonta naata e nder hunde kam saka e nder reedam tottam yaham soodo e kettari yaay e moƴƴimi nani kalɗa joni jooɗo mami yami sori yami ɓuru chéri aɗa andi an ko musma ko gonmi guiƴe rutti garmi ɓurmami te desdirmi e bamma an mbiɗa sikki tan joom koko dawi kirduɗa an e ko mbaɗɗa ko ɗo fof gara darɗa ɗo internet pour haaldude am min o an amna cikkannomi fof en no mbawi kam wadde ɗum internet sauf an kala mbo findinno kam hakkude feccere joom miɗɗano o wi kam an waɗi ɗum ɗo mi gumata ɗum mais noon ka vrai lâche ɗum taki haydara bettani kam e ma ni tan mbawɗa waadi en plus min ƴeew gonduɗa e babam walla mbasɗa wonde mum ɗum je m'en fous anani kam harande ko gandiɗanmami que ça soit la dernière fois haɗa kam haalana haala ay komi yumma anani mi sikkidirani ɗum e ma anani kam princesse tellim darema nde lu haaldi moƴƴani te joni mayleji ne jaawi ira walude hôpital hande min ko kalamami so tawi ko ɗum musamma hay janggo ko ɗum mbiyammi min komi yumma te bamma komin uddatamo suudu jamma te rutti kala astuce mo mbawɗa miijade komi waɗantamo ɗum Aminata merde eh à partir d'aujourd'hui woto mi yiito jungo ma ne ummo ma ne fayam min mi wona guiƴe de anani min komi yumma te bamma komin uddatamo jamma te rutti kala astuce mo mbawɗa miijade komi waɗantamo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiri mballi guitene sini ñamde ñiri mballi guitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴurɗe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam ko digal welani ya fomi de étrangement sabu amadou ni no suufi sofiya koye sal hewade amadou ni yoɗani ina suufi ha maayi mi ñaaguima amadou goppamo natta nder sabu amadou sofiya koye fasira makko wonde galle he saɗa ñaago ñagatama haala he ko hooyo ɗum ɗo fof ala hen a faami saɗa ñaago tan ñaago kono woto wonɗo kam haalan ko mbaɗami walla komi waɗata a faami mi ñagorima sabi allah ene laa ɗum komi ñagotoɗo ha joni yo ƴettu galle o fof
duusuuji ɗi leeso ngo a faami galle fof yo nawma a faami an ko mbattaɗo What says Jainaba? Hedum. joni message yonani makko mbaɗi ega gara ha suudama taw yam toon ko mbattaɗo Hedum mi Jainaba. Hedum. What says Jainaba? Hedum. ay haɗandi kalnuma min no ala kaldatnima haɗa mbimami ummoɗa jalkaɗo Jainaba. Hedum. juples degal Hedum mi Jainaba. juples mbiya hamuɗo les Jainaba, what says? ummoɗo mbiya hamuɗo Hedum mi Jainaba. ko woni probléme ma Jainaba. Depuis hier, je suis en train de t'envoyer des messages. Tu n'as même pas réagi. et pourquoi le faire ko tagi mbiɗa waɗa ɗum wona an anatami haali hami tampi ananani joni jiɗa min nelda kam message mi jaabomo jamais de la vie mi watta ɗum ko woni probléme ma an harandi ko jinmi tu me laisses tranquille ok Hé, Djanaba, c'est quoi ton problème, toi? Hein? Toi, je t'ai pas dit de laisser la fille là. Tu faisais quoi là-bas même? Hein? Maman, avec tout le respect que je vous dois, laisse-moi gérer ma vie. I'm sorry, maman. Toi, tu as une vie comme ça. En combination. Ils ont abusé mon fils. Hey! Baba! Allez où? Tu vas me trouver ici. Ils ont abusé mon fils. C'est fini, oh. C'est fini pour moi. Ils ont abusé mon fils. Trois familles, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangur da musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe, serabe ngono.